Sénégal kii ni ma ko kamee an ko jalanmi randi ko jalawa ko jalta ko jalan ni men an ka ɓi waliw. assalamu aleykum mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe wowɓe yebde Ayawo Pindi TV oɗon mbiye oɗon calmine to mbawɗon wonde foof e rendo ngo e windere nde min wontoroɗo mi tawi on ɗon mi salmini on calminaɗi tedduɗi gonduɗi e niidi mbiɗo wiya on kadi Ramadan Moubarak oɗon jarlo oɗon jaafo yen battuni duuɓi kewɗi e kittaɗe nde wonno lewru koor ko lewru yurmede ko lewru julɓe ko lewru men donc mbiɗo wiya bandiraɓe foof en puɗɗoro e bisimillahi rahmani rahim gortoroɗen e alhamdoulillahi rabbil alamin en garti kadi e yewtere men mawde nde émission mon mawɗo o hono comédie show tawa ko ɗo tan e nder Pindi TV hande noon mi dañi kadi weltare no feewi weltare mawde ko gonga noon mi suusa korko kono hande muɗo softi mami kono mo horani ni hande mi addi ɗo kadi comédien mawɗo e nder comédien ji baɗɗo ko mawni e comédie pulaar on yiyete ko Mbaba Reng Reng walla mbiya Ablaye Pouspous Ibrahima Sall gorko mo Jowol Saare Seɗɓe ɓurɗo andirede Pouspous e Pous. assalamu aleykum Aissa a salmitama a juurama a manama a weltanama kadi a ñagama duwaw nde wonno holto Allah fawma hande te kadi min neldimo duwaw anene e so wona minne kadi mi salmina rendo ngo mi salmina dendagal yeeɓowo Pindi TV pinowo ene weltano Pindi TV min Abdoulaye Pouspous gorko mo Jowol Saare Seɗɓe mi wima assalamu aleykum wa rahmatullah. Aissa hande addi kam Pindi TV wallahi Allah kono noon c'est Mamma Sow c'est Mamma Sow koni Mamma Sow kadi to gadduɗa kam ɗo ene wayno dal fewani dal ko way goppuɗa ko ha yimɓe no kooro timmin aɗa min komi julɗo komi ɓi julɗo wallahi Allah ka kullo ko muɗa anduma sa wullini kam ɗo joni heega warami mi ala to goytimi ɗum woni Mamma Sow c'est mouvement Sow mbimi mouvement eyyi Sow ene waɗi ɗum ɗo dal pamirta salsalɓe fewani dal non ala probléme ko joni fudduɗen oto wat probléme kay il fait midi midi yawañi mbiɗa andi hande bandiraɓe rewintoɓe comédie show walla yeeɓiyankoɓe émission mon comédie show hande ma belto no fewi par ce que min Ablaye eɓe nodda kam ni hay téléphone aji Aissa to Ablaye Pouspous woni min Ablaye koko majjirim min ala fof tomi ƴewani Ablaye e windere nde ala fof tomi natani mi yeehi Mauritanie mi yeehi Mali ala fof tomi yahani yiiloyade Ablaye ha jiitumimo ɗo tan benn dëkk ñaari gar Thiès toon tan jiitoymi Ablaye bandam en mboɗo andi hande on beltima no fewi nde wonno on tampini kam addu Ablaye joni noon Ablaye nani mboɗo andi hande bandiraɓe beltima Ablaye mboɗo yiiɗi kalna bandiraɓe hol gonɗo Ablaye Pouspous. eyyi ñan kam Aissa an kay hay somi haalan hol gonɗo Ablaye Pouspous an anda kam miɗo anduma kono ko bandiraɓe jinmi an kay hay somi ala ɗo haalno mbami min eko mbaw wallahi Allah eyyi joni mboɗo haala oɗo wiyete ala joni kay ɓayde mbiɗa ɗo kay haade kay aɗa haala kaala ko ɓurti haade wutte fondede jullare yo taw jomum tawa joni kay mbattawa aɗa tawa acca min woni Ablaye Mamadou Yaya Samba Seyni Sall Allahu akbar gorko mo Jowol Saare Seɗɓe rendo ngo ɗo Fuutanke kala mbiyowo Fuutanke sa anda Jowol a nani ceenal Bilbasi wallahi Allah min ko ɗo dippannomi min wallahi a nani kam ngal ɗo dingaral nalankoɗe min holmo anda kam min wallahi Allah wallahi an anda kam mboɗo anduma en mbaddi jammaji i ɗum kay min kay hay sa wiyani holgonɗo Ablaye Pouspous kamɓe bandiraɓe ne gandi holgonɗo Ablaye Pouspous ko min woni Ablaye Pouspous nani min ko min eyyi joom Mbaba Reng Reng eyyi somi yeeɓi théâtre o ma ne siftana kam ko heewi par ce que oɗo gorko ko wi ko min mbaddi golgole kewɗe min mbaddi sahaji kewɗi min mbaddi jammaji kewɗi min mbaddi ñaldi kewɗi ala fof machallah to min jahani tourné e nder reedu Fouta e nder Mauritanie e nder Sénégal ki nima ko kame an ko jalanmi randi ko jalawa ko jalta ko jalan ni men an ka ɓi waliw aduna hawni wallahi Allah mbimi an a fusi Mali a fusi Mauritanie a fusi Fouta a fusi Dakar a fusi Thiès
wallahi Allah an ka gorko jontaɗo kono noon mi haalama gila gotel ay ko limu ton ɗo ko a rewi ga hen a waɗi ni a fusi ga fusi fi ay nokku mi fusani ko min fusa ala Ablaye sa fusi kay yata no waɗanma nafoore ala Ablaye hono wi noon annene te mi haalama ay sa ko jebɗen ɗo ko no siftini kam ko heewi ndeysan sa yi mbiyata kam komi booy min gila nden komi paa wallahi Allah barki Allah gila nden komi paa ndeysan mataw Allah won eyam tan ko ganduɗa min somi welama mi wona booy somi welama mi wona paa ɗum koye ƴiyal ngal koye windere nde Allah tagirimi noon te wawa tagirde mo noon est ce que an a yeeɓi an no mbanɗa on saaha wallahi Allah ayi de ay sa tegete neɗɗo no mawna ni onon son ƴeewi affaire o way kono gorko woni ko mawnata ni kono debbo no mawna an deya mawni ay sa wino sooda lay set Ablaye min hoto fontomi de ko haalama haalate d' accord d' accord d' accord eɗo garmi mbimi Amadou Tidiane baba ko Ibrahima ƴeewan wi ko mbatta Ibrahima yaltu boowal no hanki jemmi cassette o foof jemmi machallah hanki ettumi temps jemmi cassette o foof jalmi no feewi Ibrahima anno ha joni min ko noon mbawi mboɗo andi to gonmi paaɗo ha joni ko joni ɓuurmi wawde ko mbaɗannomi ɗon ko no ɗum koye don koye ma woni yo an a faami ɗum ɗon comédie koye mam non min mbiɗa anduma min kay probléme am woni ko an Ablaye pourquoi tan goppuɗa scène o hay goto natti nandema an Ablaye an aɗa woni ɗo boyuƴƴi ne dippa ɗo dow ma an ɗiɗo boyje ana wona guijirami mabɓe oto rendiname mabɓe oto rendiname mabɓe de ay neɗɗo moni fof jogui ko golle mum a gollat aɗa mawna aɗa yaaha ha wono to jettiɗa boyuji ɗi nana waɗa golle mumen très bien min gona noon gotum non won andu an to gonnoɗa dal to gonnoɗa ɗum jimmi annude i to gonanmi a woppi seeno Ablaye seeno woppimi mi woppani seeno min momi wuur momi maaya mi woppata seeno joni ko yimɓeɓe goppuma garani jaltinma mbadde ma production ala wona yimɓeɓe ko jamanu waylo waylo hunde nde koko wayli wayli nde wayloto nde min hawre min mi waylimo hooram mi fayi Thiès mi jooɗima goppuɗa théâtre ko mettuma wona woppude wona woppude neɗɗo sa yi aɗa wiya waylo waylo neɗɗo ne mawna holto jahata ha tolnoɗa aɗa jogui ɓesgu ma ƴeew kam no gurnuɗa ɓesgu ma mi yurnitima komi jurnitiɗo jiimi ɗum ko jahanmi ɗo ko alanama gartam ala wona alana kam gartam kono gartam ɗam heewani nde puɗɗotomi nde so tawi tottannomi koko dépassel gotel ene yaaha kono mbaɗa yaaha mbaɗa ɓesna dépasse ne ɓeyɗo ene ɓesne dépasse ne ɓeyɗo min naka ni ɓesna hooram mi yaaha mi ƴeewa mi rutto e gollam kono Ablaye woodi ɗo saaha ma machallah ne jahetene Fouta aɗa soke e suudu a siftori on ɗon saaha nañama wulina Allahu akbar wallahi Allah Allahu akbar nden sa ari koye suudu mbaɗetoɗa cokeɗa mbaɗa siftori mi en meeɗi yaade Sadel ndeysan cokami e suudu to cokami e suudu noon holko areyam yimɓe pamatami suudu ala salle de bain min mboɗo sohli aɗa soka nder suudu mboɗo soka nder suudu Aissa mboɗo sohli kooram koni wonde star muusi jonno bonnoɗa ay aɗa ko mbawmi wiide wona aɗa wiya boyi ɗi nden to nde wonde hen star uji ha oɗon gudde suudu kala to uddoto ɗon suudu yowat salle yowat salle de bain de en jeehino kadi to fondu a siftori fondu kadi fondu a yejjiti te jaaduna ɗen ndeysan yarahma Houleyba ha programme o police arani en wi programme o natti wadde gonga ndeysan to magama police ari wi programme o wonta wadde a siftori kono kon dandaneɓe wallahi ɓe ko heewi peeje ko la ilaha illallah wat hen cote wattur noon mi haala ala programme wonti programme policier ji ɗon mbawmi haalde police ene ama police ene foɓɓo garannoɗo gardude so watti foɓɓude ene juura alhamdulillah wallahi police en matti juurde ndeysan Allahu akbar ko noon tan ko noon Aissa hande a siftini kam ɗo ko heewi ndeysan ko noon meccal ngal ko meccal no wajiɓe mbiɗen heɗɗo no wajiɓe ne kaala wi ko meccal noobal mi anda ko woni noobal kono inde nde ne weeli meccal ngal ko meccal noobal te kala mo Allah waɗi hen yo tinno nde wonno yiɗede weeɓani so tawi aɗa dilla e hunde adduna fof no darma
ha tengte noon ko wiyete jalniko ko ne muusi jalnika woni hunde nde ganduɗa saɗa yaha aɗa jalna yimɓe sa yaadani e conscience tranquille aɗa wawi ɓurtinde haala ko ɓurti ha mbaɗa ko boni yimɓe gañma hen yimɓe kutoma hen taw wona tayere ko ɓandu ndu wurata sofa ɓeni ɓe ko ƴettatoɓe ɓe ko waɗoɓe ni yarani noon ko yidde tan ko weltinde bandiraɓe ndeysan kadi ma gona mawɗo kellifaɗo kilifa kadi ɓortoɗa hallaɓa mbaɗiɗa e pan aɗa loote kuna e sawde siftoro ɗum kadi ndeysan ala ɗum ko meccal ngal rewi ko way noon metanda gallamen minen emin jeeɓa Pindi TV e wadde mi dejji i sa wi noon min ɓiyam joni wonti mawɗo joni aɗa wiya bamum nannama e beñoir annene Aissa vidéo ji nanɗode wonamo jogui photo o mofte emin jogui vidéo ji emin jogui photo ji ɗe kono ɗum wona ko boni gonɗa ko weltinde bandiraɓe ɓe wona ko boni kono min son mbaɗi ɗum min mi wona nder gallamen mi waɗa théâtre te mi yiiɗa wadde ɗon théâtre eyyi gasi wadde goppiren noon par ce que ɓe mbiyata kam an kam baba ko addi mbaɗɗa ni ko adda mbaɗani il faut mi holla ɓe pourquoi par ce que neɗɗo ma daña no puntirɗa ɓesgu ma ha wawa nadde e ko gonɗa ko gonga eɓe belti e ko gonmi ko ndeysan eɓe mbaɗe kam hen encouragé te mbaɗe yewtude mabɓe mbaɗe fijje mabɓe gonga a waɗi ɗo kadi cassette baɗɗo fayida hono Samba Lakara la ilaha illallah la ilaha kono yimɓe paamani yaade dow jaam yettoyade dow kono ɓe paamani ha joni eɓe jaaha ha joni eɓen jaaha de la ilaha illallah min de mi mayoyani min so mbaɗa maayo a yo Allah waramde suudam ndeysan taw mbaɗelele daɗɗuɗam pourtant on mbaɗino hen sensibilisé bandiraɓe eyyi ko ɗum addi mbimami ɓe paamani so ɓe paamino ɓe keɗima ɓe paami ɓe jeeɓi ɓe paami ma usto yimɓe yaadu kono ha joni ne yeehe à part Samba Lakara kadi a waɗino ɗo cassette goto kadi drame mbaɗɗa jaltirɗa facette goɗɗo kawa ɓe cikkanno ko comédie tan mbawɗa mi yejjiti inde cassette o kaadi gona sago nane eɗen kalno mbaɗa wima puɗɗorimi ko nimsa nimsa mbiɗa ko en 2000 nimsa ko hedde 2000 min cikannomi ko min adima e chaine o kono ɓayde ko 2000 nden emin mbaɗi ɗum Cambérène to Ablaye Ndiaye en voilà non ɓe par ce que minen min gari ko 99 donc nimsa ko 2000 waɗa Cambérène ndeysan e hol cassette goɗɗo baɗɗomo marqué mo ganduɗa waɗima marqué an e saaha ma Ablaye a ɓuuɓi de min mi yiiɗa korka kaari mi yiiɗa nangguma min ko comédie show noddumi min émission min ɓe fof ne gandi ko émission sibi Allah nelal woto ɗum show eyyi yo wat show kono korɗo ala sa hoori noon hay min komi korɗo non kono min a majjani min no jaranmi ni an a wawa yarude noon somi yaari noon joni woda no wayi wonta ɗum ɗo kadi eyyi joni noon honko arannane mi haali haala boyuji mbiɗa hoto mi waɗa jahata e boyuji boyuji ko boyi jam boyuji ma boyuji moƴƴi boyuji suusɓe liggeyo liggotoɓe golle mumen boyuji nana mbanma ɗum de Ablaye eɓe mbaɗimi holɗum eɓe nayi dow ma de ganda ɗum kam koɓe gonire dow par ce que ñanden ko oɗo invite mi ɗo ɓoccitiɗo a yeeɓi émission makko dendam mi yeeɓi ɗum a yeeɓi mi yeeɓi ɗum émission o waɗi fayida normal ala fof ko wiyanima ɗo ñana hen ala yimɓeta wadde a yeeɓa ala mete on diw ɗum ala diwaka fawama nana e Pindi TV o wi mbimo ɓoccitiɗo ne waɗi ne foti comédien ji Haalpulaar ɓe ganduɗa o limi haw yette ma o wi kam Ablaye pousse noon ko booyam min jangguini ɗum théâtre avant o wi jeeyannoɗa ko marché Wourossogui hol yon ala Aissa wassesi tan mi haalanma o wi jeeyannoɗa ko tibuji e milenaji e parfum ngaji joguinoɗa ko pañe o tawma ko marché Wourossogui aɗa wiya tibuji nani aɗa rewɓe ina poɓɓanma aɗa ama o wima bo an no jiirumami ni ka comédien mawɗo joni yimmi ko garami jangguinma o wi o watti nawdema e tourné ji makko ɗi o jangguinma ha ɗigguinɗa o adduma Dakar nde o adduma Dakar nde ko nden garɗa mbaɗɗa théâtre Ablaye pousse o ko kanko ka élève makko min kanko wi noon bandira fof ne ceedi ala arga ñino yimɓe ko kaldir gonga ko an wi noon walla ko ɓoccitiɗo Ablaye anne min an ɓoccitiɗo min no suusi haalde yam hunde min non wiɗo yimɓe fof ne ceedi ono ɓeeɗo foccalen ono toɗon tawa wona gonɗo koye rendinde ala wona accu mi noddamo ala woppu mi noddanma ala accuren mi noddamo woppu mi noddanmamo noddumo ka jiɗɗo noddudemo min fof pourtant Ablaye jarani noddugol sa noddima hersude min mi hersa an o boy o wi kanko jangguinma o boy haalta ɗum noon o wi de o boy ete ko dendam moƴƴo
nono wiide o suusa wiide mi hen gueɗe an mbaɗa kono kulɗomo ni holko gaddirta hen dendira o no jooɗi ɗo ala fof ko wiyanima aɗa jooɗi ɗo aɗa yokko dende mi yeeɓi mi nanani hijam Ablaye joni kay nodduma tan min namdimo ne foti comédien ji ngoodi e ɗum o limi hawo yettima min kay ɓayɗo limi kam tan alhamdulillah kono o wi an ka boy makko kanko jangguinma théâtre haydara a andano joni kay nodduma tan mi nanani ɗum hen salamu aleykum ɓoccitiɗo waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu no mbaɗɗa aɗa selli no mbaɗɗon tampere jam tan ni moni o dendi machallah alhamdulillahi omono welnoma mbimi emin ɗo hannde émission men baddo fayida o comédie show ko Ablaye Pouspous noddumi omon ɗo jooɗi o wi kanko woni an woni boy makko ɗon ko boye mo nodɗon ɗon eyyi hannde ko boy ayi o noddiɗo alɓude moƴƴo alɓuɗo moƴƴo tarbiniɗo kadi alɓudaw ayi par ce que boyoji ɗi jangguinmi théâtre ɗi foof o boy Ablaye Pouspous ɓuuri nehade bonga ni ko boy dabɓo omo heew omo yiɗamo omo rumbi ha ɓurti omo ɓerde nde ɓuuɓi omono woya eyyi ko boy nehaniɗo mi so Allah wonno an ɗi noon ko boy tiɗɗo hoore boy mi anda noon so hollima ɗum e plateau ayya boy mbimi an aɗa wawi arde ɗo joni wala an aɗa wawi arde ɗo joni iyan kam a bonani ta cakkinawma neɗɗo e ceerno mum sene wawi arde ɗon joni astahfirullah awdede ko an de ko Aïssa an invité ɗon ko boyam yo joni mi haalama gueɗe gotel min gañnomi ko haalde koye mon haala mi anda ka toggitaɗo mi anda ka ɓoccitiɗo ay omono haala Allah wiite wallahi kala no koyngal ma fawi ɗo komi tongowo a wonta ɓoccito an la ilaha nani de ko ni woni bonande de ana jangguina sukaɓe mbawa muɗumen jooɗo e téléji an ƴeew ko kalta ko ittirni wona ko ala joni kay min gondi ko haala téléphone ala ko nafata ko min jangguinoma mbawɗa ittu gandal ngal fallete a watta jooɗo e plateau an comportement ma no mbaɗirɗa ni wadde ko wi koko gonga min mi jaaɓi haala makko ka eyyi ɓoccitiɗo e joni jinmi ko kalna bandiraɓe ɓe alarba inchallah alarba prochaine gara jooɗoɗa ɗo kuccita e makko kollama a wona guiƴiko kadi ma yimɓeɓe gandu min ko min jangguini mo eyyi ɗum jinmi ala joni kay eyyi soko noon yimɓeɓe gandita ko min jangguini mo so Allah jaɓi somin kuccodiri guita men ɗe mbaddi maw andu ko almuda wonno te kanko ɓurno mettude jangguinde on saaha saabu ko almuda tiiɗo hoore wonno ko tiwde hoore nde awoti tan kadi jooɗade e plateau mi haalnimo kayde tawɗamo jeere Wourossogui omo yeeyi tibuji ɗe tibuji gadduɗamo min kay mi haalnimo fof a woppata kam mi haaldema haal an kay haal ko aɗa e sonom o wima sonom wona mbiɗa kaɗa araga bone jam kuɗaɗo ceerno ma mbiyata sonom eyyi sonom heɗomi tan eyyi o wiya wona heeɗima so yiɗi ay to gonɗa ɗo junggam ngo no goɗɗuma haal ko welma eyyi min jinmi namdalema tan taw ene siiri an c'est sûr c'est certain eyyi ka garoga an ceerno ma aran mbiyaɗum sene siiri neɗɗo wi ceerno mum sene siiri serde ƴeew aɗa neɗɗo sa haalnama hunde jaaɓo ko mbimam ko mbimi c'est sûr taw waɗa raga maw an o so wima o ko guise yettete ko guise naajo guise kala ko wima ko gonga guise kala ko wima ko gonga Ablaye salsalɓe ɓe kam mi woora mi laaɓaka kono guise naɓe kala ko mbi ko gonga min wima noon te kadi min mi wimo noon te kadi o dañi haaju kanko e bandiraɓe makko salsalɓe dañi haaju addor koreji ma foof addor bandiraɓe ma foof gaddora guitare uji ma gaddora korte uji ma ko noon wawi wawde ande ko kalɗa ko sono sirema an kay joni ala sono sire makko tan so ari ga ma yaware lab so wiɗo joni cure igara ko pour fuftinaɗo ko wawi gamri ko eyyi wadde ɓoccitiɗo Allah jarama a jarama wadde emin goppuma ha semaine prochaine inchallah gara jooɗoɗa ɗo e plateau kollama ko an jangguinimo min kam honko gandumi hen kadi di passage kanko Ablaye Pouspous dendagal kadi yeɓiyankoɓe kadi ganda hoorema comédie show vraiment ɓe mbiyama hande ko meilleure émission kadi ko Ablaye ko gorko moƴƴo ala hot ɗum fof haal ɗum hen andene ɗum après kalden ɗum less kalen ɗum less haala ɗum o daña bone kalen ɗum less dokkanmomi courant
dokaraama ko courant o wi ko courant ala ko fote makko ko haalata ɗo ko hokkudemo courant beele bandiraɓe makko ɓe ene ngara ñande hen ɓe ngara salsalɓe ɓe ngara gise naaɓe ɓe mbaɗen ɗo plateau mawɗo inchallah hokkatemi walla ko courage ɓe fof yo ngar ñande hen mi nawaɓe laakara nawaɓe a jarama ha semaine prochaine inchallah merci beaucoup a jarama Aissa mbaɗa haala ma gueɗe gotel o boy gonɗa koye rendinde min kono wallahi aɗan fewjano mo bone kono Ablaye min a hersini kam ala hersinde ala a woppani kam kaldude makko an wundi ka hokkani kam hay dara yomi haalde makko an mbaɗa kono jingguɗo ni ala mi jinggani ɓay ko noon ɗum woni règlement plateau kanko ala ɗo ko kanko mo wona ɗo min mbaɗa nangomo so tawi so sir omo ara ɗo aɗa andi ko mbiyanmomi non vraiment min dal min jinnomi kay yo aɗani kanko aɗa andi ko jikko ma an oɗo boy o ganduɗa an a heɓanimo ɗo on waɗi ustuma ɗo an Ablaye aɗa waɗa ni min comme kersuɗo Ablaye joni kanko nodduma min noddimo o ɓuulwat tan ay ko wima womo ara ɗo ko guisanaji arata o arat o so Allah o arata ala hoto won Ablaye o arta o arat an kay noddu bande en tan noddu bande en holmo noddani salsalɓe ɓe jarani an goto yoni mbimi tuggandema e Demba Hamme guise mbimami ha fayi less kala biyeteɗo maɓo so welama yo dara ɗo contre min seul pende guise pende Dieynaba Hamme yoɓe gar on ko guise contre moi seul min goto min wawi guise oɗo emin gandodiri aɗa andi mbaɗa mairie futtude bamum guise aɗa mbi a nanino bamum guise dañino jombaji ala mi nanani o hokka pulel bamum guise hokka pulel pulel ngel noon mataw ɓe gari ɓe mbaɗi jombago ha paari pulel wi no tittoya ene yaaha wuuro ka ene foftoyo ɓe jeehi o waɗi ɗon balde omo arta nde warta nden noon to fayi ɗo e to are ɗum ɗo no wiyete kadi pour yaade wuuro ma saret addoyama aɗa andi kay yo Allah yaafumi noon e haala ka jaafoɗon kam eno kaldirmi ni pulon kon mataw holno tafira holno wayi e kon jooɗi anani fulɓe ko yodɗo joni wiya guise yo addoye pullo guise haɓɓi saret yehi addoye pullo jolni pullo noon nde arata nde ne hokka ɓotel so yehi yo daaro tiine mum o rimɗi ɓotel bagage pullo e pullo o fawe ɗum ɗo omo yaha tan mataw o yaha ɓotel o nani celeng o wi noon mi nanani kanko guise o wi ɓuuri puccudogi ha ɓooyi o nani celeng o wi noon o wawa wonde o yejjiti caggal o yani haydara o wi wasa mi rewoye secousse so rewe secousse o nana cacang tan guise jagge lawol rewe secousse bagage sami mbortu sami hawo yetti galle sabu kesen an on kesen ko kesen namdomo ɗum kesen addindumo wasde jawɗi mabɓe o mbaɗandi ɗum Ablaye ɗum kay barke Allah mbaɗandi ɓe Ablaye ɗum kay ko an waɗi ɗum an jaaɗo kam Aissa kam gonɗa koye jingande ɓe walla min ko gaddirɗa kam ɗo Ablaye an tawɗo jullare no jooɗi o no misa ne fewna ha fewi kalɗoɗa e mum o no i wona cikko noon ko coppiniɗo gasi noon wadde an Ablaye kono kanko ko kesen no woruno eyyi Aissa ayi min dal vraiment no jinnomi wayani no jinnomi mbaɗirani a waɗirani noon vraiment min sonno ko sagam kay hande ɓayde mi waɗi haut-parleur mi noddima bandiraɓe foof ne keɗima o ko wima ɗo ko ñanden ko sonno ko sagam min hande a fusanno plateau o piya table uji ɓorta paɗe ma mi warta hooram mi daña blessé janggo e jaam o ara ɗo wiya kulɓinama so ari kulɓingol jarani o anda kam mawtawɗo a wona boy makko an haadi haaldumi te min Aissa so mi andino ko ni gaddirta kam min mi softata ala Ablaye par ce que ka gadduɗimi aɗa jingami non mi jingani a jingi kay o ala ɗo ñande nde o haaline mbimi ko guise a haali ko nden noddannoɗa kam ala nden noddannoɗa kam mi yetto ɗo ƴeewa min ɓuurimo oɗo ko haalta ɗo ko haala kecce puccu paccaji en anani min guise mi anda to gonɗa e duude baba adama he adanaomon ɗo heeɗima maris ɗo omo heeɗi kam yo andu ko kalantumum ko min saɗa haala caggalam ya andu ko kalɗa min tout si parle tout ça revient tout fi ici mi hannimo mimo guise o wiye mbimi a nokki umorde ma Ablaye pousse ko cedɗo miiju ganna sammaliyan molo boroɗo mi toroɗo lam toro o hoddi koye seɗɓe anani o gañata hen kanko guise o jooɗo mi jooɗo joni mi waɗama ko yimɓe mbiyata ko leppu degg la ɓe mbaɗi kam signal waktu o gasi kono haade gasde mbiɗa yinno mbaɗana kam anecdote goto kalna hunde ko ganduɗa an Ablaye pousse ko an wuuri ɗum ko jalni après mayno nden bandiraɓe ala ko gurnimi ko jalni kay nane ne heewi ene heewi kono kam so mbaɗa haala ɗum tan
ene sirtina kam ko heewi kono holko ganduɗa mi haali ɗum hen woni nde nannaɗa e suudu ndu ala salde men ɗon nde a jokkitani kono haal hen ala ɗum jokkitake sa an kay sa wiyama min nannama e suudu mbaɗa udde yimɓe ko commercial wanno kam oto ɓe jiyam so wona jamma yonta joni an Ablaye no mbannoɗa tan ñande hen an Ablaye ino mbaɗanmi mbimi gongol so tawi ko ni yarata somi uddama e suudu ala salde be yoɓe mbatten pot sambour gassi joni kay yo haala haɗ ɗon a faami walla a famani ana meeɗa heɓde won jamma oɗon ndi eɗen mbiyeɗi yaade garage coɗɗon tew Ablaye gassi ala jiɗɗon ko haalam tan yo haala moon haalataki Ablaye ko an ñamno e tewngu walla ala min mi meeɗa ñamde tew ara emin gammuma min komi colɗo mi meeɗa ñamde ay wassese min cottewngu garɗa min gammuma min mbiya ñamta hen wona ko noon wano an goto wonnoma ñamani hen komi walim kono min wattata koto wonno hunare ayno wayi noon guisa yo haal so jooɗi mo ɗo wattata Allah wiite wallahi wattata wayno bandiraɓe Allah hokkimi min Allah a siftini ɗo ko ɓooyi bana e bintatal mbi tan ko ma accu ɓen mi yettiɓe noon mi salminiɓe kamɓe foof toɓe mbawi wonde foof mi salmini ndeysan ɗum foof ala probléme min paɗanmi tan ko ñalawma min oɗo ɗum ko alarba inchallah mercredi mawon pottuɗo ɗo e Pin TV bandiraɓe fof tawana cim wayno bandiraɓe ha mercredi inchallah wayno tomi tan ko wiide bandiraɓe caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam on calminama on juurama on beltanama ay sa addinami ɗo pour weltare mi weltina leñol ngol kono o jiiɓi kam e neɗɗo ɓayɗo noon a waddi kam e neɗɗo min mbawmi wiide leñol ngol tan kala ko jiiɗon ɗo ko ooñi wona min ko Aissa kala ko jiiɗon ɗo ko feewi ko min donc noon ko wawi wonde hen foof rendez vous ha guise jooɗo ɗo min ala ko kollama a wona morom makko yo joɗɗo tan yo joɗɗo o daarami mi daarama o haala ko haalno a haalata wallahi nden ganda lepp degg la mbiɗa anduma noon wallahi Allah ala probléme mbiɗa anduma e bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde Ayawo Pindi TV mbiɗa yo on Allah jarama woni ni kam belamma wona jikkam noon jinmi tan ko yo wel on nani ko kalmi ɗo ko e ko mbanmi ɗo ko fof wona haydara noon ko yo wel tan te inchallah mi totti on aade semaine prochaine hakkude Pouce e guise ɗum wonata ko ndenɗirago hakkude salsal calcalo e mabuɓe e salsalɓe ɗum koko ɓooyi koko ɓooyi guilay taniraɓe e jatiraɓe donc somi artiri ɗum ina foti wonde kadi ko ndaw ko hani muɗum wiye bandiraɓe so tawi honko haalaɗo ko henanaki on gandon koye wona e sago ko jinnom tan ko yo few oɗon mbiya oɗon jarlo oɗon jaafo ha semaine prochaine inchallah e comédie show goɗɗo on jarama